jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe gueñiral jam Abdallah hetto beela en garti hande jokkuɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum nder deftere wiyetende koɗo Allah nde musidɗo men jaydiyanke men Souleymany Samba Thioye tawi goppirnoɗen koɗo ɓe gummi guenale eɓe gartiri suuho tawi Baba Demba ene sañi to Ceerno Seydou eɓe jawta ɗon goppirnoɗen koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. Baba Demba hono jonguru ummi faati galle mum heddi Ceerno Seydou kañum tan e less caali mum o fuyni kawis o yeeso Demba kono omo laaɓa ko ɗum kawis e dow kawisaji saabu kawis kay diwata jom wonki wurde e gaska walla ni tawa ko hen jibina ete jibinɗo wona gonduɗo e fittandu rutto ene muynan ɗum kanko Seydou o ɓooyi wurde o ɓooyi nande kono hoɗo oɗo wakar kam ɗeɓi diwde e hakkille makko ma woɗ hewɓe bakkudinɓe saabu wasde gonɗinde ɗum omo yenana Maymuna ina hande gueɗal on ko tani mawni koye wuuro he kono o andira ɗum so wona needi e ƴoyre e hormade mawɓe Maymuna arino e makko cile ɗiɗi ɗaɓɓude duwaw caggal nde jooɗi ko juuri yiyani mbiyam wonko haalanno ɗum kono Allah fodani ɓe koccodira gila nde on sowi hande hooti jomum Allah yettama nde fodore makko laahi hayso tawi ɗum wonti koydol mumo ɓaadi ko kanko tan e Maymuna tawno ko ɗo Ceerno Seydou ummi natoy nder suudu mum gam naflude cuholel ngel nani muri e ɗoygol saaha foof wosdiro Abdoulaye andi ko yidde finde ngel woni e reeso ngel woyi yimɓe galle ɓe tinat wontanaɓe caɗele o siftori so neɗɗo yiiɗi hisde bone gujjo mum resdar ɗum kalmum o yalti o noddi Aissata ɓi Baba Demba to nder suudu mabɓe ɗon Abou Guidji fali banum debbo wima yalta kono Abdoulaye wimo artira hakkille ma Abou acca ko bani men debbo ala ko poɗɗen ɗum suddi jinmi ko jooɗo kalniren mo jam alhaali o beele omo jogono en koɗo o o muyneno ɗum ɓaadi ko ɓesɗo Aissata kañum haala mabɓe ka way kono ganoji ni o eji hen haala koɗo e ko faati e muyninde o ronki famde koɓe ndoɓata ko o jooɗi omo hettoɓe ndeke jungo makko ferima wuddere nde cuholel ngel suddi nde ngel ɓosliti jungo maggel yalti boowal Aissata waɗi kafet daroyi damal suudu ene signa guerguer Abdoulaye añi hade makko wullude suuri cuholel ngel woni e tebbade ina urno ha andi ɓernde makko decci foɗimo haw jooɗi ñaagui yo hettoro ɗum hakkille nde o fillinimo haala ka haw andinimo ko Maymuna geddaɗo jibini ngel o hiwti bojji o ƴefti suuho o takki e makko o sabbaki ha ngel finano moƴƴi o rokki ngel endu nde ngel muyni ha hakkille maggel arti o jojjini ngel e leydi ngel laadi fewde e Abou ko ɗon Baba Demba fuggi damal suudu nanni hen hoore fayi foti e maggel o hawa ko fotata addude toon Aissata Abdoulaye andinimo ko noddirno Aissata ɓeydinimo hen muyningol suuho nde ɓernde makko ɓuuɓi andude suuho o hayti mayde heege kono kadi rewɓe ɓe lawatako saabu saka mbemjina leegal ngal o neli Abou noddanamo Oumar Yero joom galle mum Maymuna kanko o nattoy ngam ɓoftade Abdoulaye kañum felliti yewtoyde galle Samba ceedelen ɓaadi waddani
Abu nde yehi galle Umar Yero en tawani ɗum ɗon woppi ɗon konngol. Nde Umar Yero naati galle joom wuro tawi ko Abdoullahi ina siiwa arayi caggal nde ɓe gotti ha tisbar juula. Umar woni e toon je yimɓe galle ɓe nde tawno ko dendiraɓe makko ɓeɓe kaw makko, kono yiye ɓe ɓuuɓi sibu ala hen toñciɗo hono no ɓe gadori yanodirde. Sabu seeɗa Abdoullahi mbiɗo yo wat feere o yeeya walla hirsa mbewa makko Sadio Ba. Omo teski ba jaɓata somodade e dammiri ba serinto eɓe ƴeewa nobo ñayiri gese janane. Nde o yari kas makko atayi o ɓenni suudu kaw makko Demba. O ɗeɓi dañde fayre seeɗa e deƴƴere yimɓe galle ɓe. Hay goggo makko Mariata o famani ɗum sabu salmitimo koye dangel maygel heñi nattoy. Aissata jirwunoɗo o teskima e mum ɗasɗede e le goyannoɗo. Kanko Umar o yejjiti hay namdade ko Abdoullahi waɗata e wuuro he holto acci jawdi ndi. O yiyani mum rafi safa wiye ko ɗum haɗi ɗum aynoyde. Sinno tawino ɗon Abu kañum wasata haalandemo daƴƴere galle o, kono joni ruufi ɓoftotako ɓaade mono huccudiri e kaw makko. Ha on jofna ko on noddirnomo so yalti o namdo Abu. Nde ɓe calmodiri ha saɗi joofi o wi jaafoɗa kaw ɓoyani ko gartumi jeeri men kasara wulboyde huuɗo. Nde jettimi mboɗo tampi ɗo gottimi ɗo ndeke ɗoygol ferimi kam joni pinmi doganmi nodditangu ma. Nde o jofni o woni e yebde nate seeramɓe ɗakkaɗi e suudu he. Baba Demba ina deƴƴi ina ronki andude ɗo fuɗɗorto. Haala meeɗa jahnudemo kono hande o andi haala weeɓani. Alay sago o artira ɓernde Umar o deña fittandu mum ha wawa hettorade mo hakkille wasa hettorade mo ɓernde. Omo andi wonata ko weeɓata kono so haala yonti deƴƴere o wonti ayiba. Ko ni o heɓɓituri. Umaram ko jamme ko noddirmami. Pama noon ko wurɓe mayɓe gondi ko heddaw tan wirni hakkude men. Mi felima sabu yenanede a wayri juuriyade Maymuna. Hande mi yehi toon kono mi yani maale koyɗe ma. Ganda noon Umar feri konngol makko jabtimo. Allah haalnima gonga. Mbayrumi toon ko balɗe tati caggal sankare makko. Hay ɗum ne ko mammayel miñiho arno duwaw jami holloyde ɗum yanande nde. Kono ko sunumo kemmi ñande hen e mawnude addannomi fellidde wasde ruttade toon kadde gurdamam. Ko ñande hen goymi Maymuna caggal nde gandumi to henno kam. Ɗum wontanimi pawgal fodde yontere. Kala nde ɓerdam dujƴi e yanande he min fof mi sukke mi ronka ñamde. Kaw mayi to min dewdi ɗo ina heewi sabu teddugal e suturuɗo debbo fotanno waɗande joom galle mum fof o waɗini kam o suuri kam o muñini kam o netani mamami o ronki jokkidde haala makko ndire ɗe ngal galmi gondi o deƴƴi o yongini. Baba Demba yurmamamo no feewi wimo baboyam ko kalda ko gonga
wana yejjiddema maymuna hadma juuriyade ɗum kono ko jurumma heewi makko haɗata noon saaha fof salminoydemo duwanaɗamo o weltonoma kono wona ɗum woni sababu jonde men aɗa andi sababu jurgol am hannde nde Oumar yiili hoore o wi ɗum somi winoma Maymuna hoyɗitini kam ina woppitma ɓiɗɗo beele ma gonɗin Oumar jaabimo eyyi kaw min e hooram fodde laabi ɗiɗi mbiɗa hoyɗa omo resdami ɓinguel amen kono nde wonno haade makko sankade o haalaninomi ko way noon ɗum waɗi mi nanggani ɗum mi etaki hay namdade ɓurɗumi hen gandal ha piranami koyɗi ɗi ko pirti Baba Demba andi fuɗɗima hebde makko dammal o tubani Allah e ɓernde makko sabu ko wiide wonde Maymuna koko hoydintinomo tawi ɗum wodani fof tan ko gam hebde hakkille Oumar ɓaadi noon o dañi musele mum o wi ɗum aɗa wawi ɓeydude fammindemi ko may haalno haade mum sankade so tawi kay wona sirru hakkude resodirɓe Oumar wimo hay sinno ko sirlu wonno aɗa heeƴi hen kaw may ngarwi ha tampi noddi kam yofni kam ngol ɗo konngol deede yallumi ko suuɗi e ko feeñi min mi yaafima ete ko min tan joganima hakki mboɗo andi ko ɗo Allah hanni balɗam kono mami woppide feccere am hettere am tinno nangirana kammo juuɗe sappo mi halfinima Allah mi halfinima tokar baba mi wiyani wata fiimo kono nemo needi moƴƴiri ko ɗon mbimomi deƴƴu woppu ko kalara ko inna Allah goppa hulde reedu an kam so Allah rokkima sago hoorema mami haalan dendiraɓe ma ɓe pijal ma hay min hooram ma tottam wuttam jeenari salid ma ko ɗon jaltumi suudu ndu gam anje o yeggondam ndehe ko ɗon guite amen karmotiri sabu fawtani hen waktu goggo jaabu garwinannoɗomo o ari ina woya tawi o taƴi ɗo rewno foof o heɓtaki kisa ɓaadi kanko e ko sawno ko foof birniɗen yidde makko goram ko noon sayiri kono kay o yiɗino accidde en ko eɗen dardamo jurum ɓeydi hewande Baba Demba o yenana ko gelli ɓenduɗi gonno hakkude sukaɓe ɗiɗi ɓe e ɗum feeñi no feewi e nder haala Oumar ka sabu ka taƴodirat e ka say-sayta omo andi so wonano kanko ñaagui yo haalan ɗum no ɗum yaari Oumar jogorno ko moftude becce mum ha dawa maaya ko hurum e hoolare mo on jogui e makko tan addani ɗum sattandemo o sirru joni tawde o heɓidima hakkille Oumar no moƴƴi o yewi ɗum namdo Oumar aɗa andi kam Allah ala ko ronki somi winoma wonde Maymuna humni aadi mum beele ma jaɓanno Oumar ndaari kaw mum no moƴƴi hakkille mum addani ɗum ko yataw kaw makko wonani ruufude walla taw woni koye sengnorde mum o ñirɓini yeeso o woni e dimbinde hoore omo hucciti e kaw makko ngam wujjude e mum haqiqa harde cellal hakkille ittimo hen ko Baba Demba werlademo Oumar a jabtakimi taw koye ma cabbimi jabtade ko jabti namdal jabingal hoore mum kono baadi ka jinnaɗo koma newone o wi kaw
mate wona ko enen gubbi Maymuna ko gonga koye ngati were o wasi fittandu makko kono kam o heɓano jibinde mayde noon en jiyani taw en nanani to jibini nden noon jaabolam komi gonɗinta may accirdema ɓiɗɗo mayɗo saaha noon gurɗo Baba Demba wimo ha kay ina wawi wonde ɓaade ko ɗum woodi mi rokkuma dalilu joni joni ɗon tan o eri Aissata Oumar tini no ɓernde mum diwirta sabu Allah e kulol o ronki famde beele kaw makko koko hanga walla yiɗi ko hangdindemo heddi omo lemlemna omo ndara Baba Demba omo ndara dammal suudu ndu ha Aissata naati ina ƴefti e cuhlel Baba Demba jofni biyum yo jooɗo nde tawno Aissata ko ɓesɗo Oumar sikkata tan ko ɓinguel makko ngel woni ɗon ɗo Aissata jooɗi ina huufi suko o tawi ko guite ne berdo gonɗi cam cam jonguru andi wonde so gonga yonti haalede hay sinno ina muusa ko yo haale o wi Oumar ɓiɗɗo ina wuri ina selli ina hisi Oumar dartinimo hafti dari ha tiime makko wimo kaw so tawi ko kalata gila nane ko gonga e ma holko padɗa ummo holluyammo jaafoɗa kono tara yirlo heewi no feewi so gonga e maɗa ala ko ɓuftinten so tawi noon ko gajate jaruɗa pamami yonama ko leltini foof ko an o fokkiti o dirani dammal suudu yidde yaltude Aissata hiwti dande dow bojji Baba Demba kañum ɓosani ɗo jooɗino o noddiri Oumar yamiri nde heɓtata jonde mum o wi ɗum mbiɗa faami ɓinguelam ganumama kono ganda wona e sago am ko alhaali o sifori noon nde tawno ko ɗum kawis mawɗo jolɗo e men mo Allah fawi e men mo podɗen jabde ayi o suka mo Maymun huufi ko ɓinguel ma wona ɓi Aissata mo cikkata o Oumar jottino moƴƴi hucciti suka o Aissata ɓittigel ha ngel wawi huccodirde makko on daari ngel ko juuri gonɗi jalti cimti e gabbule he telli e waare caami omo wawi wonde o wara ko ngel jibinande Maymuna danere guite ɗe cikkugol ñamambe ɗe jaajendi hunuko ko jumɗugol ɓalowol ngol ala hen foof ko serti e joom suudu makko fayore ala ko ɓi may tigi woni ɗo nde cuhlel ngel falidande ina yiiɗi ɓoccitade Aissata ko nden o teski hinere maggel towende ndi e gudde jajje ɗe way kono hinere makko kanko Oumar sengta tan ɗakkana suko ko hinere makko nde Maymuna hewno toñidde mo eskey arti yummum arti bammum waynana ko ɓinguel mabɓe woni ɗon kono wonko heewi ko tundi hen hakkille makko ha waɗi o teyani o fuftade kaw makko nde o wi ɗum an kam kaw holno mbawirɗa waddemi ɗe gueɗe may hefto ha ɓinguelam fotani donka haalandemi mi addoye mi nehan hooram cuuɗa kam hayɗo mofta o woni yilde hoore omo hamto o hafti o hepti cukalel ngel e juuɗe Aissata o wiɓe on jarama tawde ko ɗum jiidigal nafara mi nawri ɓinguelam ɗo tan Aissata tebbi e wutte he nangi suko Baba Demba heɓɓiri wi Oumar gorko teyat teylo wonde e sago mum kala ko wawi heɓtade ɗum
so tawi anduno caɗele kemmi ngam artirde suko ma andanno njurum mo min jogarima kawoyam jotto mi haalanma fof no yaari gila e fuɗɗode ha yettoɗo. on noddi Abou e Abdoulaye beele kala ko diwi eɓe keɓɓitomo nde ɓen jetti o simtani Oumar ñalawma mabɓe ha joofi. Oumar motti foofangu mum ngam anje wodde ko diwi ɗum hen. nde joom wuro jofni ha deƴƴi dumunna seeɗa ɗum foof Oumar wattani hen hakkille saabu mum mulde miijoji. nde o turti o faami hakkillo o alano ɗon o yaltini ko wonno e becce makko o wi onon bandiraɓe holno cukalel wawi jibinirede e nder gabri ha wawa wuurdi. ɗum hay gote amen wawa haalandema ɗum minene ma poti hen gandal ko ɗum sirru Allah mo aade meho wawa labbinde. sa jaɓino ko noon nanguirta poftina hoorema ɓaadi ala mbawɗo sebdema hen gandal. jabtimo ɗum Baba Demba. kamɓe fof ɓe deƴƴi suudu wiiti selew so wona dille buubi e ɓosali cukalel ngel ala ko nanere. Oumar ɓafi hay koyɗe kawmum wi ɗum oɗon jarlo oɗon jaafo. pamon noon ko haljede kawis nangi kam ha kalmi ko fatama. sunu e weltare koko gardi am hande. ñalawma hande o elle ko hen may rutti e jomum kono kadi oɗo Amadou ko ɓiɗɗo mo ɗamtininomi e aduna caggal mayde yummakko. joni tigui pammi haala Maymuna e sahande waynotono aduna. o tengtinino wonde mo woppiɗam feccere makko hettere makko e daña ko dardumomi. mi sikkanno o wonno e ruytide saabu museki ngacci were kono hande konngol makko walani ladde. kono mami haala noon bandiraɓe bawɗo fof hul Allah watta hen ceerno Saydou saabu hay may heeɓino yaade to makko o meeɗi wiide ɗum ma dañ ɓiɗɗo caggal nde ɗamtini yiide beeli mum ɓaadi duuɓi 9 jooɗima sowaki. ceerno Saydou heeɓino andindemo ɓiɗɗo o jibinte koye niɓɓere ko nandi e saaha ƴiwande walla hendu hewndu doole walla e nder dundu walla ko way noon. kanko ceerno e hoore makko o ronki yenanede ko niɓɓere nde firti saabu o meeɗani yiide maale ko nandi ɗum gila Allah moƴƴinimo longuinede ko arata. kono nde may suuɗi leydi dañani ɓiɗɗo mi ɗeɓino sikkitade mbawko makko. kono hande o fof laaɓi cer. neɗɗo noon ina heewi yawde koddiɗo mum tawa wona ko yawni. nden noon jaafoɗe kam juuɗam e koyɗam e ɗe lebte ɗe keɓɗon e o ɓiɗɗo. mi jarnima on no feewi an Abdoulaye e Abou fof. kawam kam koye Allah ɗacciɗammi ɗum ɓaadi wona e ngol o fuɗɗi daranade wonɓe e jimadi makko. ɗon o ƴefti ɓiɗɗo mo urno omo ɓucco omo wiya Amadam lelɗam. heddiɓe fof ina daramo ina ndendi e makko weltare somde jurum. nde yeki haaɓe gandi ɓernde makko feefi no moƴƴi. Abou wimo an Oumar nanmi ko waɗa inniri ɓiyo Amadou ete joni jiiɗaguel ɗum hawnayi. Baba Demba kañum jabtimo ko gonga kono min o heeɓino simtandemi ɗaɓɓande joom suudu makko saabu on waggininomo wonde so woppidimo ɓiɗɗo gorko nde o inniranta ɗum bammum hono Amadou Thillo. hunde nde koko betti enen fof kono Maymuna siftinino ɗeɗo maale kala hade mum nohiyade jomum. joni noon heddi ko an Oumar
so en pini jango eɗen gondi e cellal dawren innude ɓinguel ma ɗum firti kirsinen mo dammowol nuvonen mo ƴiƴam so tawi aɗa jogui jawdi feewi so newaki garanaga e jawdi ko enen ndendi koye men hay batte waɗetake so wona dammowol ngol tale kala jeeɗaɗo yeeɗe hen ko heddi ballitoroɗa cakkude. Oumar Diaby mi nani mi jaaɓi kaw dammowol ina woodi yanti hen mami yabbu koyɗam ha to ceerno Seydou beele ina innanamumi ngal teddugal ko kanko kandinmi hen. Ko heddi ko mbiɗa ñaagui Aissata nde heddotto e Amadou so lora ala hen ɓaade ko kanko ɓuuri wowde taw ete o heccodirta e Mariamel makko no fewi. Kamɓe fof ɓe jalti suudu ndu ha heddi Baba Demba o tuggi sogane ngam mofjade seeɗa hade takkusan yonta kono incu bowal rokkani mo ndehe koɓe goni nder ko fof yimɓe ina garda goto goto ha galle heewi woodi adondirɓe e Oumar rewɓe ɓe mabɓi e makko ɓe dirani Aissata yidde hettude ɓiɗɗo kawis nangi Abou e Abdoulaye sabu ronkude andude no kabaru o saktori nde hirata wuro ngo fof noriri hen hade gueƴe tawi guure ɓadiɗe ɗe ko wayno wuro Elimane wuro Ceerno wuro Hamdiatou Liduɓe Gande e Tulel Ndiri ala to neɗɗo ummoraki yidde yiide walla memde suho hay goto jaɓani yondikinade e nannanti ko ma yiira ɗum guire mum memire junggo mum galle jonguru wondi ko sokko jolo ko ma cuholel ngel suuɗoya hade 5 yimɓe jokkidde ɗum heddi moni kala ina haala no welira ɓe mbiya ina jenana ko ngel waliyu ɓe mbiya ceerani e sikkitade e ngel soomi enɗam yimɓe ladde woodi gonɗinɓe koye wuro almami ngel walanno jamma kala tokkitigal dow noon ko wiiɓe e ngel wawi haalde ɓaadi naniri noppi mumen e ngel haalda Aissata ɓurɓe suusde Allah ɓe mbi ngel wasiyima kala joom galle e diwan he te sakkoto buuɗi jama nogas e kosam ɓireɗam. Oumar waldi jamma cofel kalumbam ha weeti moɓɓani yitere soko o foof e hawdemo ko Maymuno ɓuuri hewde najore duuɓi 9 ko Allah waddiɓe kono ndeke o heɓani andude martaba e gueɗal ngal Allah rokki ɗum ɓe meeɗani waddude ha waɗɓe keeƴi hakkude mabɓe e nder dumunno mo resi ɗum o jooɗima duuɓi 3 caggal leydi may ina muñanimo ina suurimo suuri nena makko e bandi ko debbo mo suwa taw resede hono salama ko Allah artirimo hawo jooɗi e nokku he omo somo omo yeyta e luumaji may meeɗa yewandemo dañal makko ɓurno ɓendude e ɓernde joom suudu makko ko hol no waɗata ha daña mbilu mum jamma e ñalawma ko ɗum wonno yidde mum kala ɗo tindanano mbawɗo hunde o yettima ɗum may yeeyi cuɗari mum tayli comti mum dimi ndere Allah ina newnan ɗum ɓiɗɗo mo wattano watti ko suuddemo tawde omo dukra ɗum bonnude jawdi e meere sabu ɓiɗɗo ko fodore Allah nde yonti fof arata kono ɗum haɗani may jokkude dillinde sababu ha nde sowino o laaɓaka to wattodiri kono heeɓino wiidemo wonde yettima ceerno Seydou ha woodi ko totti ɗum woodi kadi ko waggini ɗum Maymuno ko debbo dimo mo heewani haala pamɗuɗo koyngal belɗo darde ɓaadi ko ñiiƴi mum adoto soynede mum gila nde o waasi may o andi lomto mum weeɓata
ma Allah yaafomo kono o fiɓano ƴewde lomtiɗo e suudu mum. omo siftoro nde mayi duñannomo e nawlirde ɓaadi kañum mo jibinani ko nde o laawi e mum on faami nawlirde suwa taw naatde hakkille makko. joni noon sawru mbaggu waylima ali sago waɗa joginiɓe mo Amadou makko tawa ko ɓattiɓe mo ne hoɗum needi poccidi anje hirsude janggo e jaam so tawi Maymuna. omo andi kam yum makko giƴiraɓe makko e dendi ko hen duñannoɓe mo dartude coddiɗo keeɓi damal. o felliti awrude hakkille makko o wiya bawɗo hufandemo Amadou makko e nene makko puɗɗiɗo naywude. Amadou innama Aissata nangiri ɗum ɓiɗɗo mo sawi reedu mum. kono ha joni saaha foof woda natɓe galle joom wuuro salminde tawa ko soko addi ɗumen. yimɓe ceerano taw e kabis so wona jaɓɓe jibbilade e gueɗe Allah. jamma gadanomo suho artira e wuuri he won hewɓe nde pini ceedima jiiya leelowal ene jokkodiri tuggi leydi ha dow asaman to guenali rum. woodi yaaruɓe ko annore Maymuna woɗɓe mbi ko seyɗeneji nenoɓe suho laawi ene kollira mette mumen. Abou kañum tengtini ko nde Amadou nawete dispensaire ɓandu mum ƴeewe o wawa hebde safaruji mbaɗɗiɗi kala suho baggo. nde Aissata nawimo toon docteur Soule ƴeewi ngel yamiri yo nawru ngel galle. kono janggo e mum o wari galle joom wuuro omo ardi e kalifa makko timɓe tiwano. nde ɓe totta suho ɓe ñaguil teldude maggel kamɓe tan ɗiɗo. mawɗo safroɓe yaltini kaɓirɗe mum loski ɓandu Amadou ha hawri guila e hunuko ha e guiti noppi ala to heddi. o teski ala rafi peñjo e maggel. ko nde o fawi loskirguel ngel e wecca nano suho o tini ala ko dilli. tawde ko on banggue ɓernde neɗɗo heedata e mum wadde won ko jilɓi hen. Soule kañum ina yenana suho wondi ko ala ɓernde ɓaadi ala ko dillata e mum hayso tawi ina fofno yimɓe ni. o sikkiraji suho wonko jilli ko wona neɗɗo meko. ɗum duñimo e nilande mawɗo makko saabu andude mo jaɓata haala makko so wona yiiru guiri mum. duuɓi nogas dewɗi ko watti ñawdude kono o nanani o meeɗani kadi yiide mbiɗo nani neɗɗo mo tagda he ɓerde. o daari docteur Ba o wi ɗum naham mi haalanino ngel ɗo kala ko haala e mum yeddinani. docteur Ba kañum foof wondude kawis wawa jabde wonde suho ala ɓernde rutto wuuro saabu ɓernde ko tergal jeeyngal e gurnoje kala tagore wonde fittandu. o micci ha ɓooyi o famani ko waɗi ko dille seeɗa tan e jete to fonno wonde ɓernde cukalel ngel. o fawi loskirguel ngel banggue ñaamo wecco Amadou. ɗo no foofi no moƴƴi no ɗokko koccuɗo yitere o yaadini hen mosango dañƴo ko sikkano walla ni yeehi ha ɗamtini. o ƴefti loskirguel ngel o sukki e noppi Soule o fawi e wecco suho. o ƴefti loskirguel ngel o sukki e noppi Soule o fawi e becce suho. Soule teyani no ɓamtiri sawru ha ɓernde wecco ñaamo neɗɗo. min de mi meeɗani ɗum janngude hay nokku mi yiyani ɗum kadi e deftere. wallahi ngel ɗo ko najore. so Allah wurni ngel ko juuti ko meeɗani yiyede e nanede ma yillo rendo ngo. hunde ko suwa raw hay yaltude gudde yulde wiye tan ko ma naña yimɓe siforo no bandu men gadoraki siforata. docteur Ba
gonɗini hay kañum ala to jangi ɗum taw ete ala e duuɗe e nder Afrique e Europe ɗe o yillahi gandal kono hande kam Allah holliɓe najore deke jomiraɗo andotta kono wela kala o waɗa jiyaɓe makko sugo ala tana gonɗo e mum ernde nde hedde mo heddi ɗum ñaamo ala ko bonnare mum ko tagodi makko sifori noon e welede tableau mo nden noon ɓe pelliti dejjirde noon so wona awɗu ɓe kalanta ɓaari ko sihil mabɓe beele janggo e jaam so won teskiɓe ɗum e suuho mbasa fayde ɗum wonani ɓe darsu ɓe gandi kala ko Allah waɗi ina wawi kadi weñde eɓe jenana e nder aduna he e ɓerɗe mumen keedi banggue ñaamo wecce mumen kewani so wona kay ɓe safroɓe tubakoɓe loskani docteur Ba sikkiti hay mayde maymuna nde tawara koye miijo makko on ina heddorino wonki sanga nde nannete e gabri mum saabu heewi e windere nde to neɗɗo wirna ina wuuri tawi koko faddino tan ɗum waɗi o serani e jertinde guure ɗe nde mbasata heñade wirnude neɗɗo gaga gando walla cafrowo jimani mum neɗɗo ina faɗɗo dumunna juuɗo fodde balɗe jonte ha e duuɓi tawa ina heddori e wonki sikke koko maayi ha faddi to ɗum woni ko docteur eɓe mbiyata kooma nde ɓe kabri abu koɓe jii e cukalel ngel ɓe pokkiri eɓe jaadi e kawisaji Allah lebbi ɗiɗi pawri hen Oumar Houmani Aissara ɓi joom wuuro tawde ko diwo cukalel ngel hono Amadou wari galle bammum ina diwdiwna hakkude koyɗe Oumar e nene mum Aissara yimɓe ina cabbi ñande kala yiide ngel cukalel kawisaji Allah goɗɗi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo deftere nde joofiri nde ɗo deftere witende koɗo Allah tawi windananno e ɗum ko musidɗo men Souleymani Samba Thioye jandiyanke toon to radio Bosoye jaaɗo to wuuro men Agnam Wuro Siré tawi tarananno ɗum ko musidɗo moon Hamidou Ndiaye cuuɗi men Forko Diere Allah jarama on jarama